En puɗɗorima inde Geno, jurmotoɗo, jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo, korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni ena wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala, jambal ɗon rendoji men. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feeña e windere, feeña e batake bindaɗo nasande 5 juko hitande 2021. Batake men ko fate cellal. Nde tawno fulɓe mbi afo ngalu ko cellal. Afo cellal ko laaɓal. Afo laaɓal ko aan. Ngiwa e ngameela, paya e softende. Tawno kala ko tunwi, heewi ko addude ñiddo ñiddo. So addi ñiddo ñiddo tan, nefnoto. So ɓooyi ñoodo binat, hamno. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr. To karallagal Weltare TV, rewintoɓe jewte YouTube, musidɗo men Saydou Abouba, Segene belɗo mo nana toon, yonti yonta umo Amadou Thiobéry Ba. Oɗo henna saha hande mo gonɗen, wona jasiniére joli, wona paɗe kokket joli, wona leece joli, wona téléphone aji joli joli ko vaccinade. So tawi woni sa rafama, a jeeya safara ma, ko ñamata e ko jarata, a anda ɗo iwran ma, ko ɓornotoɗa e ko ñaƴirta kala wona e iwdi ma, ala ko ganduɗa e gonka ma, ɗum noon alay sagel tan jaɓa ko adda e ma. Wata jabtoroyde tawa satti. Nde tawno hankkadi ni aduna o kala geɗɗe kala ko porsaɗe, kala ko jiiɗa koko forsa, ndiyam ɗam koko forsa. Ndiyam ɗam en keewi boyli natti wawde jogade en, forage uji mbaɗama koko forsa. Waɗe kadi produit ji ha ɓuura wawde yadude e men. Ñamanteje ɗe hanki ko adi duuɓi 10 walla duuɓi 20, ko goto goto ñamata pomme, walla ñama banana, walla ƴakka orange, nde tawno hewano, koko forsa yo heew. Maaro ko hande waɗama produit ji ha ganduɗa sa soñi, ɗon e balɗe a suusa ñamde, ko ma ɗacca ha yoora, ha ɓeɓta, hayso puccu ñami mayat, koko forsa. Kala ko jiiɗa koko forsa. Teni forsira ko produit, teni sa ñami ne waɗema effet. On effet gonɗo e ma, omo ñawnuma. Ɗum noon, alay sago hankkadi ni, no ɗaccirɗen koye men ha natɗen e juuɗe ɓe hankkadi ni halfuɓe en, gonɗen maccuɓe maɓɓe, kamɓe ñamminta men, kamɓe jarnata en, kamɓe cafrata en, kamɓe jogui jiiɗe men, nanɗe men, ala ko mbawɗen hen. Tawno hande ko kutorɗen ko pop, kamɓe dokki men, kamɓe pewni, haalis mo ñamaten o kamɓe pewni, ndeke noon firti ko alay sagil tan hankkadi ni, a jaɓat ko ɓe mbi ko, walla jabtoroya ɗon ɗo satti, satta e ma kadi wonta caɗele heddo, aɗa saɓɓito, aɗa saɓɓito, tawa ala ko mbawɗa hen. Ko ni woni aduna hande o. Aduna hande o jabde Allah ko jabde tan ɗo ɓe maɓɓe. Jaɓa Allah, jaɓa ɗowoɓe maɓɓe. Ndeeƴa. Ɓuri bonde fof ko jaɓtorde. Ko ɗum woni ko heɓtoto en e kala saha. Yo Allah dandu en e ɗen geɗe. Nde tawno sen jiɗi jeytade koye men, en bittat, en janngat. Jogoɗen safara men, jogoɗen koye men. So wonti noon, en mbawa peesde ƴiƴam men. En mbawa andude ko naati e ƴiƴam men. En mbawa andude mborosaji naatɗi e ɓalli men. En mbawa serndude hakkunde diabète e sida. En mbawa serndude hakkunde sida e cancer. En mbawa serndude hakkunde cancer e mborosaji goɗɗi. En mbawa serndude hakkunde ñabbuji e ñabbuji. Ko wiide tan kaari so yiilama elle ko ni, walla ko ni, walla ko ni. Gandal natti wonde elle wonti yaqin. Ƴeewe ɓandu joomum, heefe nguru joomum to banggue dermatologique. Ƴeewe gite joomum so cataracte itte. So tawi wona cataracte, ƴeewe feere wonde ko gandal, ko ma gite ɗe nanne machine. Ƴeewe tension majji, tension ngabbo e jippotoɗo, ko ma ɓete, ma ngara ɓeteɗa. Ndeke beele gandiɗa so tawi ko diabète, walla ko sida, walla ko tuberculose, walla ko goɗɗum, ko ma ƴiƴam ma, walla tuute ma peese, ƴeewe. En ngala ɗen kaɓirɗe. Eɗen jogui leɗɗe e sifa kene safra kala, kono en mbawa andude ko o wondi. Hoore ne muusa, holko saabi hoore nde muusi? Mbete ko ɗoygol, mbete ko heege, mbete ko tampere, holko woni? En ganda, hoore muusi tan. Gite ɗe ene gojji, omo tohño, holko woni toon? Holko naati toon? Holko heɓi mo? En ganda. Reedu ndu ne muusa, reedu ndu ne nana muusa. Holko ndu muusata? Mbete wonko o ñaami? Walla ko dendiɗo ñamanteje ɗe gona gotum? Walla ko ñamɗo ko yiɗa? Ɓandu ndu futti joni joni puƴe. Holko addi ɗum? Mara ko ñamɗo ko yiɗa? Walla ko jarɗo ko yiɗa? Ɗe geɗe kala ne men. Ndogam siti, lepti men, wari men. Holko addi ɗum? Mbete ke ñameten ko ne yaade ƴiƴam men walla ala? En ganda. Mo andana hoore mum noon, ko ñawi ko, so wona jahaɗo machine ŋaji pewna, gandinma ko ñawɗa ko, garta mbiya mbimi ɓe mbi, gondumi ko ɗum. A jogui kayit ma, jaha pharmacie, walla duttoɗa e leɗɗe ɓaleɓe ɗe. Ko ɗon gandata ɗo pawɗa hoore ma, ndeke noon firti ko en jeeya koye men. Jeyɓe men ɓe, tambiɓe men ɓe, ɗowoɓe men ɓe, koɓe gaddi fa waɗat tan. Sa maayi, a maayi, sa wuuri, a wuuri, hanti ko noon aduna o yarata. Neɗɗo wawa salade ɗum. Ko jorɗa ko foof, ko tiɗɗa ko kala, ko kooliɗa, wonko mbawɗa e sifa haala walla sifa masinde, machination walla masinde gandal walla à peu près tan, ɗum nafata. Nafata tan hanti hankkadin ko jebbilade. Ɓayde en jaɓani wittu ha jeen ndimagu koye men. En jaɓani janngu ha jeen geɓe koye, par ce que tonguiɗen koye bindi. Pap, to banggueji foof noon. En diwani bindi ɗi, ko bindi ɗi tan. Saabu kala men kalɗo artata koye ƴiyal, walla kala kalɗo arta e bindol, walla dalinoro kaari. Ronki dalinorade witto ngo heeɓi ha laaɓi, ha watti yeddodirede, walla ha watti joɗade e télé, wi min so tawi on mbaɗi hoɗon heddiɓe mbaɗata ni woni docteur eɓe woɗeɓe ɓe, joni so mbaɗi ɗum ma on jii hen résultat laaɓɗo, en donki dañde ɓen. Saabu en ngala laboratoire uji ɗi ganduɗa bawɗi siggude neɗɗo o. Saabu en jii hande ñaw biyeteɗo jalis, ko ñaw kawniɗo. Kono hande tubakoɓe pewni machine mum ha sigganma kala yontere, lawƴanma ƴiƴam ma ha laaɓa ha mbawa circule, kono enen ngala ɗum. Il faut ganda ko o wondi, mbiyete ko jalis walla ala. Sa andi ko ɗum, o wawa safrade. Ɓayde en ngala ɗum noon, en jebiltu. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, eɗen gandi ndungu ne heewi ñabbuji. Holko wawi faabade neɗɗo e ndungu? Laaɓal. Eɗen gandi Allah ne wiye ceniɗo. Eɗen gandi so wiyama tan ceniɗo, iwi koye senare. Kala ko wiya ne seni, firti kene laaɓi. Ene seni e ñonkoto. Ne seni e ko nefni. Ne seni ko yaadani e mum. Ene seni ko yoddani e mum. Ene seni ko yiɗa yiidede e mum. Ciwlisa laaɓa gona ceniɗo. Ñaw heewani heftade ma. Ñaw heewani heftade ma. So tawi a woni ɗo ñiddi, a jaɓi wonde ɗo ñiddi, koye ɓakkere, koye beeli, koye nokku mo ganduɗa buubi ne keewi, walla mbiyen ɓowɗi ne keewi. Ɓayto, ɓayto ne heewi, jaɓa waalde ɓayto, ɓayto, dindeje ɓayto, ɓayto ɗe. Ɓayto o naata e matla ma, ha yetto darabo, ha yetto ɓandu ma, rokkuma kula nder, wontan ma rafi goɗɗo. Ɓiye, waala hen, matla o leppa, ɓaytat, ɓayta, nde tawno ndiyam so naati e leydi, haa tente dindeeje ɗe e dankeele ɗe ɓayat. So ɓayti, ɓayti haa naati e matla o, matla o hoore mum o jogoto ko wiyetee saawandere. O saawat ɓayto o, kanko ne o ɓaytat. So ɓayti haa o yettiima daraɓo, ɓayta haa yetto ɓanndu ma ndu. So a leliima heen noon, ni woni ɓayta haa naata e ɓanndu ma, rokku ma kula nder. Njiyaa kadi ni, ɓanndu watta muusde, geɗe watta muusde e ɓanndu. Ndokku ma tan hankadi ni hay suyre, caɗeele ɗa hiyata no mbatta yiide ɗum. Mbatta fawngude, mbatta aamde, mbatta yoomde, taw hanti hankadi ñande kala jokki waalde heen. Ɗeɗo geɗe kala ko geɗe ɗe neɗɗo foti yurnitaade no moƴƴi. Tawno ndungu ko fatara daɓɓo lebbi 3. Kono ko lebbi 3 ɗi ngannduɗaa, so a yehii e nder dispensaire uji he, walla hôpital uji he, walla pharmacie ji ɗi, tawata ko yimɓe ne mbayno leydi. Ɗum noon, moni kala yo tinno ruttito seeɗa, ƴeewto laaɓal ngal no moƴƴi. Kadi ene moƴƴi kadi, oɗo sahaa so yonti, ɓattoɗen annduɓe men hanki, so yii haa ndungu ari, holko ɓe njaranno waawde faddaade ko wiyetee siberu, woni ɗiɗo paliiji. Sabu eɗen nganndi ko wayno Afrique centrale haa Afrique australe, oɗon laara e kala sahaa so yii haa kamɓe l'hivernage ari, woni ndungu ari, aɓe njogii marmeeji mawɗi ɗi ɓe toggata. Ɓe ɗum remetaaji maɓɓe ɗi, leɗɗe ɗe. Ɓe ndenndina pappa en, ɓe ndenndina manga en, ɓe ndenndina guyaaɓe en, ɓe ndenndina leɗɗe tisanuuji maɓɓe ɗi, ɓe ndenndina ɗum, ɓe pasna ɗum haa fasa, haa fasa, joomum ne yara. Ene looto heen. Ɗum waɗi hankadi ni kala ko wonno e nder ma, ko wiyetee pali, a taaroto haa laaɓa. Kala ko wonno e ma ñonkoto, to bannge ken jogori wontoyde rafi, mo ene ƴoññin ma, walla jontinooje, yalta haa laaɓa. Ɗum noon ene moƴƴi enen ne, ƴeewtoɗen hanki leɗɗe men ɗe pasnannoɗen, ɗe pasnannoɗen, mawɓe men ndokka men njaren. Ko eɗen nganndi kay hannde won leɗɗe keewɗe ñaayeteeɗe e nder renndo men, ko leɗɗe battoyteeɗe hannde, leɗɗe pharmaceutique ne njeeyee. Ko wayno ɗo kuule, oɗon nganndi ɗum, ko wayno ɗo kuule hannde, jofu mbiyata min njeeyata hannde, kañum tan hannde yarta e Sénégal. Hannde mo njiiɗa hay so e pharmacie ji njaɗa nan toon, supermarché ji mawɗi ɗi fof nan toon. Eɗen hannde eɗen mbaɗi ɗum comme bolle puyɗe ni, te en nganndaa, a fasnat njara, moƴƴiten ma, moƴƴitina nguru ma, moƴƴitina reedu ma, yaltinan ma ñaw gonɗo e nder maɗa. Ɗum ne kadi no moƴƴi, mbatten heen haqqillaaji men no moƴƴi, musidɓe tedduɓe. Ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneeɓe, tinnoɗen, ndeentoɗen beeli ngona e nder gure men. Ƴeewen jeunesse aji men, ngubbana men walla ngittana en ɗen diƴƴe. So ɗe ɓooyi, haa ɗe ɓooyi, ɗe moftata ko ɓowɗi. So ɗi tookaama, ɗi ngartata koye men. Eɗen nganndi gure men, ken humooɓe pavillon ŋaaji, kono kadi eɗen njogii won wonduɓe e men wiyeteeɓe almuɓe yelotooɓe, almuɓe janngooɓe. Ɗum noon, kala neɗɗo jiɗɗo waɗde don, woni sadak walla dokkal, so a yiɗaa sakkaade, a waɗa dokkal. Wonaa huunde fof ni foti sakkeede, neɗɗo foti waɗde don. Sacrifice e don ne seerti. Ɗum ɗo kala jogii plaisir waɗde. Mbo jogii mbelema waɗde, taw wonaa sadak. Mbo jogii mbelema miin yiɗde wallude ngal ɗo duɗal. Mbo jogii mbelema waɗde ɗum, taw mi waɗiraani sadak, ko mbelema waɗde. Cooda 100 pavillon walla 1000 pavillon, ene weemma, ene weemma no feewi, sabu ko ñalta bonnude haalis ko, aɗa waawi ɗum. Aɗa waawi. Haalis ma lilo banque, aɗa waawi ittude heen, cooda pavillon ŋaaji, cooda leece moƴƴe, walla cooda hante leecon mbaɗkon fayida. Ɓayde sukaaɓe ɓe ngalaa ɗo mbaali, cuuɗi ko ɓakke, ɓe daña leecon boowal, so toɓi haa silti, haa sojji, ɓe mbaala heen. Gooto fof huma pavillon mum lelo, yo jam waal. So ɓowngu fiɗaani joomum, haa ndungu ɓenni joomum fawngaani, ko aan jeyi baraaji ɗi. Nde tawnoo yimɓe cikkata baraaji ko laakara tan, alaa. Yaruddul mar bima ya'tabi. Kala ko ngolɗa arta e ma. Moƴƴere nde mbaɗɗa fof a heɓat. No Allah wiiri, hol ñamloomi moƴƴere, hol ñamloomi ñamaande moƴƴa, haa mi yoɓa ɗum. Mi yoɓiri ɗum cowe cowe. Ko aduna tan. Kala baɗoowo ko moƴƴi e aduna, heɓat ko moƴƴi. Kala baɗoowo ko boni, so ɓooyi o heɓa ko boni, o rutto kadi o heɓoya kadi ko boni. Ɗum noon moƴƴere, nimsa alaa e moƴƴere. Woni tan nimsa gonɗo e moƴƴere, ko moƴƴere yeengo. Mbaɗa haa mi tine, mbaɗa haa woni aɗa waɗira tan ngam tineede, kono wonaa ngam heɓde moƴƴere nde. Wonaa ngam waɗande neɗɗo o mo haande moƴƴere nde. Aɗa waɗa, aɗa waɗana mo, kono njiɗɗa ko ya tine e baɗal ngal, kono jeyaani sababu aan moƴƴude ma. Ko innde nde e tineede nde. ko ɗum mbaɗɗa. Kono so wonti an tan e on tan, onon tan ɗiɗo, a waɗantamo. Kono so wonti publiquement, télévision nani, micro nani, caméra nani, walla radio nani, walla hay enen fof eɗen ɗo hen, aɗa wawi wadde. Kono so wonti e nder baaɗi na wawat, sabu a ala nden ɓernde, wona Allah, on ko seyɗani. Mballen almuɓe men, mballen galleji men, mballen ɓe ngala fabion ŋaji e men. Ndungu so ari e nder rendo men ko fabion tan, enen tampinta men ko ɓowɗi. Kadi so neɗɗo ne ñaama walla ne yara kafe mum, ene wawi humde fabion. Joɗɗa e leeso laamu, kuma fabion, keɓa nder buubi mbasa yettade ma. Ñammina ɓiye walla an ñaama ha gayna jalta. Taw mbuubu hamminanima, tampinanima. Ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe sen batti haqqillaji men tan moƴƴat. Ha tenti kadi to banggue jaram ɗam, jaram. Sabu londe wona e less lekki, walla e less caali. Toɓo toɓa, caali ki laaɓani, lekki ki wonko laaɓani. Sabu mbattiji ne ŋaaya hen, gilɗi ne ŋaaya hen, kowoje ne ŋaaya hen, pap ne hen. Caali ki ne ko noon, toɓo toɓa, ha caali ki siya, walla ha lekki ki watta yaltinde ndiyam less mum, londe ne hippiti ndiyam ɗam ne naata nder. Neɗɗo ara, guj, yara. Ko ɗum woni ko kalnoɗen naane. Ɗo, rafi ne dañoyeɗo, sabu en kaalino, mbiɗen, rafiji ne garta ene ɗe gueɗe tati. Soit koye njaram, walla koye ñamde, walla koto banggue jokkodiral hakkude debbo e gorko. Sabu eɗen gandi ɗon, rafiji daɓoji ɗin, goɗɗi ɗon ɗi ɓuuri 1000 rafi. Hakkude debbo e gorko, terɗe ɗe. Rafi gonowo ɗon o, raɓo raɓo gonowo toon o, tawno toon ne heewi ñaw ha ɓurti. Ko ñaw ɓolo ɓolo ɓuuri wonde toon. Teni ñaw gonɗo toon fof ko daaɓowo, yimɓe cikata ko infection. Non, non, non. Aɗi keewi sifaaji, no rafiji keewi sifa ni, ko noon rafiji nan toon keewiri sifa. Ɗum noon toon eɗen nganndi ko nokku mo ngannduɗaa so tawi laaɓal manki, entretien o manki, no mbaɗirta entretien yeeso ma ngo ni, mbaɗa heen puudar, puudirango haa ngo yooɗa, mbaɗa ñamamboji ɗi haa njuuta, pentira haa njooɗa, mbaɗa rouge à lèvres o haa moƴƴa, pewna hoore ma yeeso ma. Ko noon entretien o wayata toon. So wayani noon moƴƴata. Hannde ne jogii won yimɓe ko ŋato ŋato tampini ɗumen. Ɗum ne kadi ko matière goɗɗo. Ŋato ŋato. Eɗen jogii ɗo ɓatukuji haa heewi. Ŋaañor haa ene wela, ne wela haa watta taji ƴiiƴam. Ne wayno leydi. Ko rafi mo ngannduɗaa mo joomum moftini huɓɓina ɓernde mum ñande kala. Ene hori dañde pellital e cuusal hoɗo rewata haa waawa ittude oɗo heen ñaw hannde tampinowo ɗum. Ɗum ne ko sudde so ɓooyi wonta koyeer. Adda e joomum caɗeele goɗɗe. Ɗe geɗe kala geɗe ɗe neɗɗo foti yurnitaade waasa moftande hoore mum yaltina. Kadi so a yaltini kadi gorko walluma cafroɗa. So wallanima an dado haa tiiɗa. Ƴettu peeje pellite kala cafroɗa sabu han dewle men ngala garantie de. Ene waawi gasde à tout moment. Gasde à tout moment. So yiɗi daña duuɓi 60 e maggal, ene waawi gasde à tout moment. Kala waktu, kala ñalawma, kala seconde angal waawi daƴade ɗon. Ɗum noon yo safre. Toppitoɗon koye men. Ƴeewen celle e ɓalli men. Mbasen ñooɓi kinaade. So tawi an debbo a welsindima haa ñoodu binima, ko an tan lebtoto, sabu goɗɗo ara fawoy dow ma walla goɗɗum e goɗɗum. A fiɗɗittu, ɗifta, cafra hoore maɗa. Mbasa wiide aɗa yurmikino, ɓuri bonde fof ko yurmikinaade, walla ñoodi bikinaade, walla warkinaade, mbarkina dangel, mbara ɓandu ma aɗa ñuuɓikini, haa aduna fof anda an a sellani. A fiɗɗitto, piɗɗita hoore ma. Jaɓa wadde ruy, yurna hoore maɗa. Jaɓa wadde karaw, jarna hoore ma. Jaɓa lodde hoore ma. Jaɓa urnude ɓandu ma. Jaɓa urnude suudu ma. Calɗa tekke e ñonkoto e suudu ma. Calɗa tekke sukaaɓe partout e suudu ma. Laɓɓina suudu ma, pewna hoore ma, laɓɓina ɓandu ma. Calɗa odeur mo welani wonay ma. Giwa e yurmi kinaade, giwa e ñoodo binaade, giwa e warde dangel e kala saha haa takkiɗo ma kala ancuma walla dogma. Sabu sa yi neɗɗo tan a maayi kintu walla gona e woykinaade, ceerta e ɗum. Ne wona gorko, ne wona e debbo. Ɗeɗon geɗe fof so joomum sertani hen, ene wawi rokkude ɗum caɗele. Geɗal gongal ngal jiɗɗen haalde, ɓatukuji ɗi ɓurɗen heɓde to bangge goytali, to bangge goytali, ɓatukuji ɗi ɓurɗen heɓde to bangge goytali ko ɓatukuji estomac. E nder nde ɗo henno yontere wotere en keeɓi kene fotta wonde 19 ɓatake, taw pop ko estomac ji. Ɗum noon, Musidɓe tedduɓe, en ngare aduna mo ganduɗa ko barme goto joguiɗen, fayande wotere. Kayre defete subaka, kayre defete jamma. So tawi en gonde won wonɓe e estomac ji, ndentoɗen wadde no jiɗirɗen. Moƴƴinen ndefu ngu. Moƴƴinen ndefu ngu. An defowo, ko an woni khadiman nas. Ko an woni mbindan yimɓe ɓe. Ko an woni docteur yimɓe ɓe. Ko an jogii pittaali yimɓe ɓe. Ko an jogii cellal yimɓe ɓe. So ndefu ngu moƴƴi, yimɓe ɓe cellat. So ndefu ngu boni, yimɓe ɓe ñawat. Ndefu hay so ko dépasse dokkeɗa ko 20, ƴeew fondude ɗo 20 o mbelna ha wela. Maaroji ɗi hande watte ko barmi ha heewa, ha wiya lut. Waɗe lamɗam e kirmasi ha safa. Taw ala vitamine, ala nafoore, ala safara. Ñaama ngayna, ɓernde ma ne sufa, ene suma. Ñaama ngayna, reedu ma hifa. Heddo ga haali ɓoli, reedu hifa. Heddo joom ne yaltina hendu. Ronka dolde, ko hendu tan yaltata. Yiɗa yaade dow wuro, ronka reedu wuttima, sabu ko ñaami ko moƴƴani. No ndefirɗa ni fewani. Ñaamde pop neɗɗo añani, hay ñaamde wotere añaka. Kono defira ni woni no fewani. Sa yi neɗɗo wima mi yiɗa maafe kanje, kono ɗe ndefira ni, so ñaami rokkamo caɗele, reedu ndu muusa, walla o daña crampe, walla ronka dolde, walla rendu doga, walla ronka a fewntade. Maafe gerte ne ko noon, ɓernde nde suma, o anda e hoore makko, rokkamo cumɓerel, wonanamo estomac, sabu ka cumɗo, talɗa, duttiɗa, mbaɗɗa hen gerte cahɗaɗe ɗe ɓawlude, taw ɗum fof wattaki. Sabu nebam e gerte, gerte ko nebam, tigi tigi ko nebam, nebam ko nebam, tewo ko nebam, a rendini kadi a sumi ɗum ha ɓuuri ɓawlude, ha dikima, ha wonti nebam, a waɗi hen ko mbaɗanoɗa, a defi, a defti, aɗa ndaara sauce gerte o, ko nebam ɓolam sa ñaami, ayi, ɗum woni ko tooke ɓole. Tooke ɓole. Firti kono defirte ni woni ko moƴƴani. Ndefuji ɗi moƴƴani. Sa ari a yi no defirte ni fewani, siwlisani, yadani e jamanu. Debbo, ko ma wona créateur. Saha kala, ƴeewa hol pala mo mbawɗa defde. Taw ko seeɗa, dahmuɗo, kewɗo vitamine, jaduɗo e jamanu. Ɓuri bolyal kewngal, yimɓe ñaama, ɗacca maaro ha heewa, taw deedi ko ngutti, yimɓe kala no ngutti, ala kala ko nafi ɗumen haydara. Firtani, ɗum ko rafiji ɓoli, musidɓe tedduɓe. Gartiren haqqillaji men, mbawen tambade gurdam men, yaada e jamanu no hannirta ni. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, rimɓe raneɓe, so buuɗal yurmede feeri feeñi, feñja e ɓattake cellal ɓalli, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe.